Jam Allah waali men e dente fulɓe. E hannde ko hoore biir, hannde ko hoore biir 22 e morso hitaande 2023. Ina hawre aset 4 haran hitaande 1445. Fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere yo en ñalle e barke makko. Julde haran ko ñalnde mawnde ina hawra e 28 lewru morso hitaande 2023. Eɗen teddinira natal ngal noon, on debbo pullo dimo daneejo, pullo innaawiya Fatima, Farmata Kume. Debbo mo ndulumaaji funeeɓe, jontaaɗo joom sahaa mo aldaa e naamnal. O wii, jontaaɗo yo soccoto, sabu mooso bettat. Tigi rigi. Sikki alaa, en mbeltaniriima kala to dente fulɓe ngoni e nder duuɗe Baaba Adama, en mbeltaniriima ɗum. To kuɗol to jogani en ɗum ko Gelaajo Soh, koninki leñol men, wallifu tan diine si, sawtuwol baniraagel mon dewel, hono Fatimata Si, walla mbiya debbo ngenndi, taweteeɗo to lesdi men Farayse, to nokku région de Bourgogne, département de Saône-et-Loire, to wuro Innawiya, Chalon-sur-Saône. On mbeltanaama onon kala e kuuɓal, sikki alaa, eɗen ñaago Joomiraaɗo joom baawɗe o, nde waɗanta en jam, nde won noon ko jam tan woni ko heƴe men, yo Allah rutti en kadi e gaay waawde artude kadi e ɓamtude sawtuwol men, addande en e yilirde ñalɗiire e kala e sahaa, yo jam wone e men.